en puɗɗorima inde geno towɗo mo lesɗani. Geno joom yurmede huftidinde haydara nde ɗaccani. Geno joom yurmede heerinde ɓe o jogori moƴƴande to laakara yo yeɗene ɓen. Geno biɗo ene deftere mum teddunde wiyande qur'anil karim e simore innirande laamɗo. Senima geno mo laamu woni e sembe mum walla jaati mum, on geno kala hunde omo hattani. On geno tagɗo mayde tagi gurdam. hawo humpita on hol e mon ɓurɗo moƴƴinde gollal. On de woni geno tedduɗo jurmotoɗo on. On geno tagɗo asamawuji ombodiri ɗum. A yiyata e tago geno kada ñingra ɗum. Ruttin larɗe ma faade e tago geno. Duttina larɗe ma laawol gongol faade e kala ko geno tagi. Ma larɗe ma gartema aɗe jankini beele ɗe dokkuma dalillaji wawde hulde geno. Gonɗi geno yettini ɗum annabi men mo jami kise ngoni. Nelaɗo men nelaɗo e men jettinɗo nelal mum haydara mankani. Yo geno jaɓanen julɗele men faade o annabi tedduɗo cuɗaɗo cuɗiraɗo jikku kami needi. Ko yeru ko daroggal ko lampa ko lumiére ko leelawal ko nafoore ko yurmede ko faabu ko dembagarir mawde woni toɓo mango. Kanko de annabi o mo jami kise ngoni gummotoɗo jango eni wiye leñulam leñulam leñulam. Yo geno jaɓanen julɗele faade o annabi. En duwanima jinnaɓe men saabu mabɓe woni woodede men o duniya. Caggal Allah subhanahu wa taala nelaɗo mo jami kise ngoni geno wi ko jinnaɓe mon hade haydara yo geno rokku en tinnade e jinnaɓe men. Yo haɗ en yiide defoji jinnaɓe men wote en mbuɓɓade ɓe jalta aduna heddo e perguitte. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde hebla sukaɓe Afrique dendangal ɓiɓɓe fulɓe to ngoni kala jambal ɗon musidɓe tedduɓe. En duwanima sankiɓe e sankoraɓe. En duwanima ɓe cellani guilay cuuɗi mumen ha e cuuɗi cafrirɗi yoga hen ko dilloɓe mbawana koye mumen. En duwanima dumbaɓe dumbira ŋañalde nde geno dumbitta ɓe waɗa ɓe laabi peewal. ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke eɗen goni e 13 amde hitande 1917 yewtere ganndal. En mbi kala ñande amde woni altine ko ganndal. Nde tawno Allah subhanahu wa taala suɓi ko ganndal. O wi ko gande kam ko adi nde ndewaton kam. So on ganda kam holno ndewroton kam. Ganndal ko andu geno, andu joome, anduɗo joome yamirma, anduɗo joome hanma, ganda ko yamirma, ganda ko hanma. ɗo aɗa wawi fiitade becc mbiya ka juulɗo walla mbiyaɗa andi geno. Nde tawno
hunde kala ko gandal ɓuri bonde kala ko majjere nde tawno annabi mo jami kise ngoni wi aljahlu asaddu min alkufri majjere ɓuri bonde e keeferu so neɗɗo wiyama keefeero mettino taw kanko biyaɗo ko keefeero o mettini o ko majjuɗo ndeke annabi wi on majjuɗo ɓuri bonde e keefeero neɗɗo noon omo janga hunde wurto o majje hen nde tawno aduna o ɓuri webde funtude ko jiɗɗo woni hunde sa woni juwowo charse peemi punteɗa hen ñande kala mbiya ko ngu puccu warimi ko ngu warimi annene sa yiɗi ngal ɗo gandal taw wona ɗaɓɓirde hen geno andude hen geno ko yidde dañirde ni ngal funtuma ha joloɗa hen ɗum waɗi allah subhanahu wa taala kalnde o haali o wiyata ko ya ulil albab hey mon jooma hakkillaji en nde tawnomo andi ko tagi ko pop ko joguen haqqillaji hewani aɗi en neɗɗo biyen abiye ñantiɗo ha yooɗi jontaɗo joɗɗo urɗo mo haqqille mum ŋakkiti ɗum ko ngalu mum ŋakkiti ɗum ko conseiller ji mum ŋakkiti ɗum ko bandu men ɗum waɗi noon allah subhanahu wa taala wi khuliqal insan min ajal neɗɗo tagama e yaccare timmani kono neɗɗo mo timmani pop yo tinno hade andude haydara hade wawde haydara hade yidde wone gueɗe ɗe ene haɗa ɗum yiide allah yo tinno anda allah gandinen yimɓeɓe allah subhanahu wa taala sabu hande o saaha mo gonden so en naate galleji ɗi en ƴeewi julduɗi ɗi en ƴeewi jangirɗi ɗi en ƴeewi ɓerɗe ɗe ma en taw anduden allah nde ne woɗɗi sabu neɗɗo so andi allah ma dañ ko waɗani neɗɗo so andi allah ma dañ ko ñemtinani neɗɗo so andi allah ma dañ ko faggaki ɗum waɗi noon neɗɗo so andi allah allah andete a andi kam neɗɗo so andi allah tan allah andinat on neɗɗo ɗo ganduɗa kam ɗo mi andima ɗon ɗen gande ɗiɗi ɗe piɓodirat neɗɗo feeña wo jogo ko wiyete leelawal lumiére annora o jogo ɗum ma dañ ko huli wadde ma dañ ko ronki wadde maw ronku ɗaminade maw ronku wadde woni hunde maw ronku fiide woni kuwuji sabu wonɗo yetti hayɗo yettaki e ngalu aduna jomci aduna ñaaƴayru aduna kono wonɗo allah yettinimo ko ɓe joguinɗen hanki ko ɓe joguinoɗen hanki hande noon gande ne keewi kono gande ɗe jooli en benciti haqqillaji men ganduɗen koye men ganduɗen yontede ganduɗen kuɓeje ganduɗen galleji ganduɗen ɓiɓɓe ganduɗen rewɓe ganduɗen aduna ganduɗen mantore ganduɗen jaadigal ganduɗen farnade ganduɗen wasade donkuɗen yiide allah mo jiiɗa pop ene foppi ha leeri mo jiiɗa pop ene ñanti ha yooɗi mo jiiɗa pop ene yooɗi ne wawi haalde kono anda allah ne moɗi defte kala ne andi pop kono sa yurnima ma taw gandal mum ko yooli ɗum ene haɓɓi hen ne ronki yiide geno saabu ko ɗaminare mum de ɓuuri hewde ha ronki yiide geno elle a janngani suratu yusufa nde annabi yusufa naati kaso annabi yusuf nde naati kaso o itti ɗaminare makko faade geno o watti ɗum e tagaɗo hono makko on ɓoyata yalta kaso o wi on sa yalti kaso sa yeehi sara lamɗo ma o siftoram ɗon haalan lamɗo ma o galamu holi min haal lamɗo ma o holi min beele wo miijomoɗomi kaso ga mi yalta allah accimo to kaso to duuɓi limtinɗi nde tawno allah wi ko andam sa andi kam rewam sa rewi kam jaggu fiyako ma pop pawayam wakkiloye geno hay saɗa wakkiloye neɗɗo wakkiloye gurdam ma e meccal ma so tawi aɗa wawi gollal ma a wakkilima e gollal maɗa ko ngal gollal woni an ko ene addanma hakkude neɗɗo e an o ko heddi ko ko hakkude ma e allah subhanahu wa taala ɗon noon ko ɗon jiɗɗen haalde ɓayde en goni yimɓe adaniyankoɓe
mo jiiɗa pop ne jogii galleji 3 ha 4 ha 5 woni hen 6 woni hen 7 ko hande wiya gande ɓuri heewde kono aha kay enen to bange Afrique naaɓe gande ɗe jannguɗen ɓe pop ɗe donki rokkude en poids en ngala poids gandirta ala poids ko jalta e leñol ma ngol jaha e leñol gongol ma tawa peesata toon hay kilo goto ƴeew tan ndaara en tan biyaɗo e men ne wawi gandal ko pop e nder Afrique kala men biyaɗo ne wawi gandal mbimi ko Afrique mi wiyani fulɓe tan Afrique fof so rendi kala biyaɗo ne wawi gandal so tawi o yalti e leñol makko ɓen anduɓe mo tan o yeehi banggue goɗɗo o natti jarde hay buɗɗiɗi waɗi noon ko gandal ngal ko ngal tuuma ngal taw ngal woodani ngal tuuma sabu ngal wittaka ngal janggaka ngal alɗinoraka ngal jangguinani ngal heblani ngal hettinaka ngal andaka ngal feerani ngal feeñani amin gandi ɗo kiileki ko ɗo fuɗi tan kono ki rokkani juŋe amin ɗaminima juŋe makki ar amin kormiki amin acciki ɗo kono won banggue goɗɗo ɗoki wawa feeñde ɗum waɗi wawa wadde débat e télévisé o wawa wadde débat e radio ji o wawa wadde débat e internet o wawa wadde débat e nokkuji janani saabu wonanta ɗemɗe wonanata ɗemɗe o feññinani haydara ɗum waɗi noon en ji ko wayno yoga e anduɓe wiiteɓe ko anduɓe ɗoɓe ngari kala yimɓe tinat débat télévisé waɗe jomum sifo gandal haala gandal tongue ngal gandal ɓete nattine e duɗe watta jangguede wiye ngal ɗo gandal sigga ko ɗo e nder deftere kaari ɗeɗo koode cigga ko ɗo e nder deftere kaari oɗo fannu ko ɗo o fannu ko ɗo fannu kala sa yalti mbatta gollade fannu kala sa yalti mbatta gollade sabu hande aduna hande o gollal feeñi gollal feeñat gollal suuɗata feeñat en ngare aduna holli en dalillaji ɗum woni ko Allah subahanahu wa taala wiyata e nder suratu oɗo hen namo jannguɗen ɗo joni joni sa rutini laarɗe ma ha laari tan ma taw gande pat peeñi gandal foti ko gollanede feeñde ɓaydino woodi contact sa huɓɓi tan lumiére arat sa ñifi ñifa ene woodi contact sa wi bouton auto ma huɓɓat sa ñifi ñifa ene woodi laana ndi wo weeya mutay duule koko feeñi natti suuɗade ɗum noon yo jangge jaati e jaati so janngama jaati e jaati wontay gollal iwa e miijo iwa e tuumo wonta ɗo ɗum noon holto arata ko alɗuɓɓe hannde o yoɓe tinno ɓe limtina cuuɗi janngirɗi taw cuuɗɗi kala ne gonde hebloji ma en gartu joni e lefol men ɗimmol so geno o haaji eɗen goni e lefol men ɗiɗoɓol amde 13 ko faati e gandal en cifima joni joni ngam jalten ɗiɗo ceeki min Abdullaahi kaaloyo mon ɗo henno mi ñaagaki geno yo rokkam galleji 3 taw mboɗo farno mboɗo jogui galle ngala leegal mboɗo jogui galle ngala leegal mi yiɗa mi ñaagaki ɗum Allah subhanahu wa taala ñaagimi Allah ko yo rokkam galleji 2 c'est tout galle wuram e galle capital wuram leydam somi heeɓi ɗo galle 2 moƴƴi somi ari capital am mi jipporata hay goto mi jippo e gallam somi yeehi wura men mi naata e gallam ko heddi pop so Allah rokki kam yomi dañ haqille wawde heblude sukaɓe ko fati ɓe daña gande mahde cuuɗi janguirɗi wadde cuuɗi cafrorɗi ko ɗum woni mo himma kono noon mboɗo limta yimɓe ne limpanami mboɗo jogui galle leegal tel galle wuuro tel galle nokku tel galle capital tel ko 0 saabu sa maayi a accat a wawa leldade e majji kanji kala a wawa gollirade ɗi yimɓeɓe hay goota gollinta hay goota ñamminta hay goota safrata hay goota yarnata an hol émission mo garɗa wadde aduna holko garɗa wadde aduna ko sodde galleji tan ene wona indema mboɗo jogui galleji to banggam haqille foti ɓurde ɗon ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala wiya qur'anil karim kala nde kaldumi koye joom hakkillaji joom haqille noon wiyetake ko galo wiyetake ko lamɗo wiyetake ko gando haqille ko Allah suɓoto rokka ɗum neɗɗo sabu Allah subhanahu wa taala nde yiɗi nelde nelaɓe mum nde
suɓoto ko wasɓe tampuɓe yaltinɗuɓe leƴƴi tampuɗi o rokka ɗum haqille wawde wurdude e ɓen alɗuɓe e ɓen anduɓe e ɓen jomin jawɗele e ɓen lamɓe o wima ya ngabbu ha keɓa haqillaji mabɓe mbahlitaɗi Allah rokka on haqille on ne haalday ɓen ndaron hakkude fir'auna e Musa fir'auna biiɗo ko Allah Musa ko nelaɗo Allah ɓe gostodira konguɗi ndaron ko fir'auna haalat ndaron ko Musa haalat ɓe ton haqillaji ɗi ƴeewon hakkude Namrus e Ibrahim ƴeewon Namrus ɗo wattindi so sengtude hoore mum wiide ne senga hoore kanŋe ndaron Ibrahim biiɗo Allah subhanahu wa taala ene funnirnangue funnangue an funnirnangue hirnangue ko rewi hen fa buhita allazi kafara ɗum noon eɗen gandi haqqille ko ɗum woni ko nafata wona ngaalu nafata heewi joom ngaalu mo ñamata ngaalu mum ni mo hutorta ngaalu mum mo ala hay peeje mo ala hay miijoji heewi mo ala haydara ko peeje moƴƴe ko haqqille moƴƴo jogui haqqille ngarduɗo kono noon ko ɗawaɗo ko ɗoŋaɗo ko joñaɗo saabu wala bandiraɗe sehilaɓe hande o hande yo Allah ɓuɓanti jeeni en omo hewno wiide Dakar ɓiɓɓe fulɓe ceeki boli Dakar kala mbatti miruji ɓoli kono noon donki jaggude hay liif goto nannayi haqqille suka mumen jiya neɗɗo ɓurɗo hewde ngaalu ko pullo taw ɓiyum haydara wawa haydaranda saɗa jogui galleji 5 ittu hen ɗiɗi mbaɗa cuuɗi janguirɗi walla mbaɗa cuuɗi cafrirɗi goo ma ustu chômage ma dañ golliɓe hen ɗiɗi ma andin yimɓe gandal tati ma safru yimɓe wo anda wo janga heblo ay so tawi o heblima haw gayni wo safra ɗo yimɓe ɓe an sa yalti aduna nafma toon nafma e aduna nafma lakara ɓiɓɓe ma so gari tawa ngal gollorgal ko kamɓe jeeyi bénéfice o ala ɓe mbawa bonnude kono sa jangginani sukaɓeɓe a andinani ɓe a heblani woɗɓe a waɗani keblorɗi a mahi galleji tan famde jebto aduna kala ɓe pusat ɗin galleji ɓe jeeye ɗum ɓe dabrodira ɓe kalkodira ɓe mbattidira tribunal ɓe mbattino sakkude juuɗe aɓe ñaago aɓe jeelo elle bammaɓe wonano galo wonno ko ɗum woni hande aduna men oɗo ɗum noon so tawi en gandi ɗeɗo gueɗe eɗen poti yurnade ko poɗɗen wadde ko ndaren e nokkuji fulɓe ha waɗi feggere ko bandiraɓe men ɗanniɓe ene korkorta ladde ene mbaɗa économique ha jaltina hen ma hen ko wiyete dispensaire wona hôpital hen ko dispensaire dispensaire one manka leɗɗe ngakka kaɓirɗe ala radio ji ala échographie ala radio so tawi neɗɗo heeli waɗa radio neɗɗo forñi waɗa radio ala optique ɗon ganduɗa sa ari aɗa wawi lardude guite ma ala wone gueɗe ndaron cuuɗi men janguirɗi mahɗen ɗi ngala kaɓirɗe ngala machine aji jadduɗe jamanu ngala bibliothèque woni defte ngala woni heblo saabu école koma waɗa heblo waɗa karallagal waɗa machine aji sukone janga wawde tafde jamde wawde serdude jamde sukone janga wawde andude leydi sukone janga wawde andude koode sukone janga wawde andude weeye sukone janga wawde andude karallagal kesal sukone janga wawde andude ɓoggi karalleji kese o feɗɗito guila won suka en ngala ɗum wona en ngala wondi ko en yinnaɓe aduna sen ƴeewi kala hitande ko mbattene comci ɓornanteji kala hitande ko mbattene cuɗari kala hitande ko mbattene leydi kala hitande ko ñamaten kala hitande ko bonnaten guilay dewle yangueji inɗeli zéruji ɓaare ko bonnaten ko pop ene wawima hande en woni galleji keblorɗi taw en tampani mi tampani on tampani hay goto tampani kono nde tawno min foof pawmi ɗum koye haqille mi wiyatake en ha ngaɗe kono mbiyatmi Allah haaldi koye haqille haqille noon ɗo so yettaki ɗo foti wawde wadde hunde ɗo waɗata koto fotani teni dañal men ñiiɓani saabu en ngala dañi ñiiɓde en ngala dañi ñiiɓde heewiɗo wiya kaari ko patron wonno hande ko miskino ko ɓe joguiɗen saabu économique ala wala haqille waɗode économique o wawa saabu galle ne wawi yende e kala saha galle ne suma e kala saha galle ne tette e kala saha galle mo gollorta ko laamu tinata a tinani hay gortinani oɗo galle wawi yirbude e kala saha aɗa wawi yaltude aduna ɓiye yeeyemo e kala saha
neɗɗo goɗɗo wawi ferɗitade mo ittumaɗo nawmo e kala saha laamuɗo arde helamo darna hen lawol ala ko mbawɗa hen keɓa koppareje ɗe wooda banggue goɗɗo jaruɗa ɗe bona haɗe laaɓa wiye kaari ko galo wonno eɗen kewi ɓen ɗum noon alay saago duttoɗen e andude gueno so en gandi gueno tan en gandat ko poɗɗen wadde taw en tampani en lorani en loraki musidɓe tedduɓe to puɗɗoriɗen yewtere men to ko toon jiɗɗen rutade darde debbo e gandal debbo heewi ɗo garɗa e galle ceernajo tawɗa sukaɓe makko rewɓe tawɗa ɗon rewɓe makko taw goto e mabɓe sa addi kayiɗe biig a totti ɗum a wi ɗum windu inde ma wawa allahu akbar kanko mo jooɗi mo jangguini temedde hen mais sa wimo yo kanko hoore makko kanko debbo yo windu inde makko walla kanko ɓiɗɗo o wawa ko welsindare mawde woni ɗo henna ko wasde haɓade human binnago ko tawde baba ne waɗa ni mboɗo waɗa ni kono ala ko ɓeydanmi hen ala ko garɗinanmi hen neɗɗo mo ɓeydota ko ustoto neɗɗo so ɓeydota ko ustoto gande men ɗe ɗe ɓeydotako so wi ɗe ɓeydotako hanki e hande ɗo ɗe jangguetnoɗo ɗo fametnoɗo ha hande ko ɗon tan saabu gandal e kala saaha ene foti wawde ɓeydade ene foti wawde yencinde ene foti wawde fertinde ha tendi to banggue rewɓe to saabi seeɗa joni kam eɗen jiiya woni bandiraɓe men joguiɓe duɗe taw duɗɗe ko sukaɓe rewɓe jangguinte hen kono ha hande ɗen jogui haqqillaji teppiɗi mbiya suka debbo so dañi juldumen tan yoni allahu akbar mbiyata debbo mbiyata jiyami hata fi tafgogo hata fi wi ko gorko kala yo faladde remoya debbo kala yo janggo ha heɓa won nokku golla nde tawno debbo so tawi wawi ɓuuri nunɗude e gorko laabi temedere nunɗal debbo e nunɗal gorko ne serti debbo ɓuuri nunɗude ɓuuri hellifede e gorko gandirta ɗum cukalon ɗiɗon soɓe gone galle kamɓe jiidi yumma e baaba ngel ko dewel ngel ko gorel ngel ko mawniraɗo dewel ngel ko miñiraguel ma won jii dewel ngel ɓuuri mo ƴoƴje debbo altoto mawniraɗo debbo altoto banum gorko findinta banum gorko yewtanta banum gorko conseil ta banum gorko c'est rare jiya bandiraɗo gorko waɗa conseillé miñum debbo walla mawnum debbo ko debbo adoro hellifede adoro finde adoro fertude adoro famde ɗum noon eɗen gandi jangde debbo hedata caggal o saha hande mo gonɗen hay nder leyɗele men ɗe sen daari leyɗele men ɗe postoji ɗi rewɓe ɗi dokkaɗi ɓuuri wonde postoji baɗɗi fayida baɗɗi gartam baɗɗi golle baɗɗi nunɗal e par rapport e worɓe ɓe ɗum noon holko saabi en jangguinta rewɓe alay saago giwen ɗo ɓafaten ɗo ganden Allah haaldata koye men deftere Allah nde addiraka tan pour goɗɗum addira ko haala ka ko safra en ka rokka en laabi ka rokka en ɓamtare ka rokka en jiiɗe ka rokka en nande giwene ɓafde giwene ɗanndugal giwene wertude jungo giwene sakkude jungo giwene wone dente ɗe ngala nafoore ngala fahmamuye ngala gandal cikkenne ɓamten faade Allah taw hitande kala ko goyeten ko ɗum goyeten julduɗi gandaka Allah andaka dewle moƴƴinaka inɗeli pewnaka yimɓe gandinaka woni kongi piraka windiyankoɓe décoraka windiyankoɓe men hayen goto waɗaka décoré inchallah ma en garoy hen so gueno haaji ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ɗum wonno yewtere men hande ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar yo jaam ñallu wuro e ladde